Bismillahir Rahmanir Rahim. Haray konngol ngol faanditiɗen addude e nder nde ɗo yontere, haray ko wi'ugol, si tawi a yahi faatunde, a wernaama e guri baali, a werniraama gerto defaangal, si tawi a waajitaaki, haray welsindiiɗo wano ma alaa. Sina ɗum haray awa ko a welsindiiɗo. Mi fillito. Si tawi a yahi faatunde, a wernaama e guri baali, a werniraama gertogal defaangal, si tawi a waajitaaki, haray ko a welsindiiɗo. Jooni, ɗiɗo konnguɗi kadi, haray en taskitoɗo ɗi, inchallah. Ko no faanita e ɗi konnguɗi ɗo, ko tatakuye moolanaaɗo, ko yowiti e ko wiyetee kon mayde. Sabu nde yaaɗa mayde, yaaɗa faatunde ko goɗɗo woni ko maayi. Guri baali ngi weƴƴitanaa ngin ko wonki iwi ɗon, si heɓuɗaa weƴƴitude ngin ɗon guri naftora. Ko ɓannanoɗaa yaa weerir kon woni soƴƴaari ma walla hiraande ma, tawi ko gertogal defaangal woni ton. E wi'i tun gertogal, kono si tawi ko teewu waɗaa ton, hiɗen anndi si a yi'i teewu wota lanndo ko goɗɗum maayi. Haray ɗiɗo, si tawi ɗum ɗo yonaali ma mbaaju, e maana si a yahi ka mayde a arti tawi a waajitoraali mayde yaaɗaa nden, te maydeeji tati lomboniri si wiɗaa alhamdulillahi ɓaawo nde gaynuɗaa ñaamude. Si tawi a waajitaaki ɗon, a faamaali ɗum ɗon, haray ko a welsindiiɗo. Haray ko a welsindiiɗo anndugol ko a maayoowo. Anndugol nde tultata. Anndugol ko Allah wiino wonki kala meeɗe mayde kon. Si a welsindike non haa tawi a wattaali wonki maakin e ɗin wonkiiji meeɗayɗi mayde, lintindirɗaa ɗum ɗon ton, haray welsindaare moolanaande waɗaniima, wonaniima. Sabu sinaa ɗum, hiɗa mari tatakuyeeji haray no timmuɗi, ka tawata nden ñande, si a wi'iino a arti a ronku ɗaanaade, haray no hino jari. Si a arti hiɗa way wa wembiiɗo, haray no hino jari. Si a arti hiɗa ɓeydi kulol Allah, haray no hiɗa jari, haray no hino jari. Ɓaawo nde Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiti ɓen ɗon tawi wonaa mankude chance maɓɓe. O accu ma ɗo te wonaa ɗuuɗugol chance ma, ko waktuuji mooɗon ɗin woni ko luutondiri. Kamɓe ɗi yoni anndi o yonaali taw. Ɗiɗo fof hiɗa foti janngitude e sugu ɗin ɗon konnguɗi so tawi wowlaama. Haray, ka raɓɓinɗingol, inchallahu ta'ala. Ko ɗum ɗo woni seeɗa e ko faandita e ɗin konnguɗi addaaɗi ɗon. Haray non, inchallahu ta'ala, en jokkiray ni, si tawi hawri ko ni woni no siɓɓe ɓe lanndori non. Si tawi wonaa ni kadi, hatta ɓe ɓurta laɓɓinde ndaare, si tawi hawri en yiitay faanditaare maɓɓe nden no ɓe faanditori non, inchallahu ta'ala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.